Daga jolof ina hetti rewo hirnange Sénégal tawine rendine gure kewɗe garoje e on luma jogingo gueɗal e faggudu leydi Sénégal ina tawe e gon luma gure kewɗe taariɗe liggotoɗe ngam ɓamtare caggal humpito e dawal gadanal en natantu dawal ɗimmal e nder ngal daral ngam humpitade gurdam aynaɓe e nder jolof pour hono watte ha yimɓe ɓe wonɓe ɓe ala base keɓɓito tarini mumen gurna tarini ndi saabu so tarini ndi wurani yimɓe ɓe mbawa wuuro ko neɗɗo wawi wona ɗum aduna o foof wawa wuuro tawa taari ndi wurani ɗum tagi meɗe yetta laamu Sénégal ɗe balɗe mi nani heɓe kaala luwaji kesi ko yoyte batte tarini saabu tarini men soni moƴƴani jawdi men wawa wuuro bongol tarini ndi taki hande sachet plastique kala ɗo tournuɗa ɗum e nder Sénégal tant que ɗum ittaki noon hay jawdi men wawa sellu saabu sachet plastique o ɗum bonni ko heewi e nder jawdi Sénégal ɗum bonni ko heewi e nder tewgol ayna Sénégal fotno ñaam wadde luwaji gartiroji sachet plastique yo itte beelama jawdi ndi wawa sellu vraiment meɗen jaadi on loi yoɓa artire yimɓe ɓe ƴeewade sachet ɗi gandanɗa hoorema c'est des matières ɗi gandanɗa hoorema so jawdi ñaami ɗum lorata ɗum so wone dow leydi bonnata kus leydi ndi vraiment meɗen ñaago on ɗon loi yoɓa artere beele ma taarini ndi wawa wurno ɗum woni ko gandanɗa hoorema adidi ene dilla hen ene dillide noon e collectivité locale woni maire uji ɗi ene dillide e administration territorial ene dillide e projet ji e ONG ji ene joguide oppeji pelle manam feccere adidi hande sa ƴeewi fedde wiyetede RBM antenne Sénégal nden fedde rendini ko fodde leyɗele jeenayyi woni Mauritanie Sénégal Mali Burkina Niger Tchad Benin tawa yowiti e ngaynaka dillowo ɗum woni RBM RBM noon leydi fof ene jogui antenne mum antenne Sénégal o ko adidi ene jeeya hen hande o ko min woni premier vice président antenne Sénégal RBM kadi ene waɗi pelle goɗɗe ɗe ganduɗa hoorema adidi ene hen ko ene fonce fédération des organisations du Sénégal non gouvernemental ɗeɗo pelle fof adidi ene jeeya hen yanti noon kadi e projet ji ɗi ganduɗa ɗini e nder Sénégal donc wadde gargol ɗo hande radio fulɓe ko nafoore mawde wonande aynaɓe zone sylvo pastoral nafoore mawde aussi wonande pelle ɗe gandanɗa hoorema eɗe e nder zone sylvo pastoral saabu adidi hande ene ardi cadre goto ko ganduɗa hoorema ko projet biyeteɗo PRAPS tigui mo nder département Linguére ko Allah waɗi hande o ko min ardi on ɗon cadre mais so télé fulɓe ari télé ngaynaka ari ko hollirta ko activité ji à la base wadde ɗum ɗo woni meɗen jetta les techniciens aɗa andi eɓe mbawno jooɗade tan au niveau de Dakar heɓe mbaɗa copie collé les éléments ɗum heɓe mbaɗa frigo janggo waɗi ɓe jaltina goɗɗum mais soɓe gari sur le terrain surtout oɗo période mo gandanɗa hoorema que période de soudure maɓe jii caɗele aynaɓe normalement on jeehi dolli on gari daral daara on jii ko woni hande e nder zone sylvo pastoral wadde ɗum ɗo ma ɗum waɗ alimenté télé men mais aussi ma ɗum waɗ alimenté état men gouvernement men so ƴeewi télé fulɓe mo andu hande holko kewi e nder zone sylvo pastoral saabu ko jiiɗon ko guila gasa han e ndewa dolli gara daara partout ko ɗum woni ɗo ha jaaha Podor ɗum woni ɗo ha jaaha Dagana ɗum woni ɗo ha jaaha Bakel e seeɗa to ko fuɗɗitoɓe wadde hande télé fulɓe so yaltini oɗo kabaru dañi information général pelle ɗe mbawi tugnade pour andude télé fulɓe roɓe ndema kabaruji à la base même no gouvernement men Sénégal hande so ƴeewima andu dañi document mo wawi andu hande ɗum ɗo immi ko à la base ɗum ɗo immi ko e nder zone sylvo pastoral kila manam han département Linguére département Dagana département Podor département Ranérou ɗum ɗo foof so roɓidama so en tiimi hen hande ma en jii holko woni caɗele ngaynaka ko ɗum noon waɗi gardiɗo o télé fulɓe e technicien ji mum e personnel o fof vraiment e sacrifice o moɓe mbaɗi pour ɗum wawa won vraiment meɗaɓe yetta e inde pulago e inde leñol ngol meɗaɓe ñagono yo Allah walluɓe gollal ngal ɓuura yawtu ette kadi meɗe ñaago e kala saaha période fof yoɓe ngar ɓe doɓido kabaruji saabu période soudure o jogui kono situation o yarata so tooɓi ha beeri keewi jogui kono situation yarata so dabbunde waɗi jogui kono situation yarata wadde télé fulɓe meɗe ñaago tan kala no situation o yaari télé fulɓe ɓe roɓido télé ngaynaka nden yimɓe mbawa yiide caɗele ngaynaka ko foof hajji on gasan jeeyami kono komi guemmel arde daral daara hande pour min cooda ɗo nayyi
men nawa diwan gasan e ko ɗum woni fandare ndeta hande oɗo sa am jarten koye seeɗa selle gonɗen cogguji nayyi ɗi hoɗo tulni hande beela ɗi ƴeeŋi walla ɗi telli seeɗa eyyi cogguji nayyi ɗi ɗi ndeeƴani ɗo wotere saabu sa ari ɗo hande nayyi ɗen ɗiɓe mankode saɗat mais si ɗi keewi kadi cogguji ɗi ustoto ala ɗum deeƴani ɗo wotere taw noon nayyi ɗi ni o koɗi egguɗi ɗi gone nder ladde he hen waɗi ganduɗa hoore ma nayyi gemmotono ɗi gara ɗo hena ɓaadi kono ni o ɗum natti noon wa nayyi ɗi natti ɗo heewa koko usti eyyi ko ɗum addi caɗele ɗe ɗum addi ganduɗa hoore ma te nayyi ɗi kadi hiɗi goofi no feewi saabu hen waɗi ganduɗa hoore ma nayyi a wawi ɗo sood comme mbayɗi hade jaaha gasan ɗi kortoto eyyi ɗum hen waɗi caɗele e sen mbi ngaynaka ma hakkillaji men jaa e durgol hande durgol e nder zone silo pastoral hoɗo wawi tawede han eyyi durgol ngol kam musidɗo ɗo hengol satti hande saabu ko ƴettanma ɗo ha yaaha diwan gasan en jella gasan en naati ha barbara dolli toon foof danaka hande hoɗo ala to ko ma jawta barbara dolli kitta noya duwa yeede hoɗo kono hoɗo kam ni o ko ɗum caɗele mawɗe te jamde ndene aussi hende waɗi caɗele ɗo amen jamde nde ni noon foti ardude ardani noon saabu foti ripas tawi komo jeeyateɗo hen foti arde yimɓe ene cooda noɓe coodatno ni heɓe cooda tawama mankata kono siko tawima mankat siko tawima mankat ɗum ɗum caɗele ɗum addata gaynake te oɗo yanmo tolni ɗen hoɗo ko hen manque no fewi durgol ala ɗum dal ko caɗele e sen mbi kadi zone silo pastoral ma hakkillaji men jaa e guyka jawdi woni walde bétail em heewi e nokku he beele hunde loi waɗa beele ustima walla koko ɓeyto walla koɗo wonɗo tan woni ustaki to batte to ko min goni kam guyka jawdi ustaki toon koko ɓesdi saabu ka hande kala kakol ma ngol goppuɗa ngol yeehi ngol wujjete wadde koko ɓesdi minen ko caɗele mawɗe min goni min cohli siko tawi ɗum ɗo hen yetto président Macky Sall walla yimɓe ɓe affaire goyke par ce que tampani ɗum en hande a wawa hande aynude a wawa deejde saabu goyka sa lelema jeehma ɗanta ko ɗanta a wawa deejde ñalawma saabu probléme goyka kala ɗo gonɗa a wonani e sécurité affaire o hembo heewi caɗele ganduɗa hoore ma hande o kulkuli ɗi keewi saabu jawdi ndi a wawani woppu te kadi a wawa leela jeehma a deeƴata ina waɗi caɗele min teskima e nder zone silo pastoral ka neɗɗo bawɗo yiilade jawdi no feewi jiito kadi jawdi no feewi ha tengti noon guila wat sappo kewi ceerno holko nannoma e ɗeɗo gueɗe eyyi min de ɗum ɗo mi jibin tan gonmi pullo guilnane jibinami Allah waɗi gonmi pullo Allah wurtina kala nagge majjoge Sénégal somi jokkodiri joom hen kam yitange ɗum noon wona mi waɗi ɗum wona yimɓe mbaɗi ɗum ko Allah waɗi ɗum ɗo Sénégal kala mbalka ko aynaɓe fulɓe goni heɓe jogui numéro mbiɗa jogui numéro hen feccete hen fulɓe kam hen wima kala feccete hen mbalka mbiɗa jogui numéro mumen guila commission o ha fulɓe aynaɓe e hayni o oɗo saaha won kalnami déclare nayyi kewɗi guila ngawi ɓujude ha yette ngawi toskiri guila naggue ɓesga ha yette naggue yorga tuulo Jolof mi siya joomumen en hiiɗi wonen jimi joomumen wonen siya joom wonen kocca won yimɓe mofti nayyi kewɗi majje ɓe kalni kam jelde nde mais mi siya heɓe mandorgo joom nayyi ɗi wona wiɓe kocca e wona hoccuɗa e ngaari guila woni toskiri ha o tappini wona e hoccuɗo naggue ha gue jibini ɗon goole ɗiɗi siya joom hen e goɗɗum beele ceerno a jogui sirru walla a jogui tan relation moƴƴo hakkude ma e yimɓe eyyi min de ina wawi tawa ko ɗum relation tan ɓoole ɓoccole sirlu kam ala hen taw machallah kono miɗa falni hen kala yimɓe ɓen mbiɗa yetti Allah mbiɗa yetti par ce que kala jiiɗo naggue majjungi homo heppo dannimata ko noddami haalnami hay ɗum ko yettere Allah joom mbani noon tawa yimɓe ɓen mbiɗa gooɗi kono yimɓe hay ɓuurimi hay gonɗu saabu kala jiiɗo naggue wima naggue gueni on kam gonɗuɗo oɗo saaba kaldeten hay ɗo joni mi noddirama nayyi diwan nakar o kolce ɗiɗi yeɗɗo gaari guila yaawa ha joni mi seeɓa joomen heeɗe o won kolce gonɗoɗe ga commune yang he kolce nayyi hen mbaɗa DS ma won han lebbi tati walla nayyi min ciwani joomen en heeɗe beele ceerno joomen nayyi so gaari eɓe ma jooɓa ko kalanɗa ɗum ko walla neɗɗo ara tan wima ceerno jarama eyyi sans départ yimɓe potani haɗa ara o wonko weeɗma haɗa ara o wasma weeɗa haydara kono min jaggata nayyi pour weeɗede kono noon mbiɗa hen jagga nayyi saabu min jagga nayyi piɗi paɓɓi
min jamno haali moƴƴit ha juuɓe ngar tami rippade amen ɗami peɗami fof ko jaaha yimɓe noon pottani waɗe ko moƴƴi waɗi hay bon wona hay bon bokko ɗum ko hakkillaji tan mbawi noon ko wasde andude eyi beele haɗen dañ caɗele eyyi caɗele de taw mi siyande caɗele kam machallah mi siyande caɗele kam taw mi siyande caɗele kam mi siyande caɗele taw ƴetta Allah no fewi mi siyande caɗele haydara c'est-à-dire pour 5 alimentation hande o politique o noon mbo yimɓe ɓe mbaɗata 5 alimentation de bétail état de waɗ feere beele ma aynaɓe naat eko wiyete ko culture fourragère demgol huɗo beele wurnude jawdi ndi ɗum adid nan hen fuɗɗo ene wondi hen chef secteur élevage départemental mbeɗa ɗum yetta ene wondi hen e fedde wonde wiyetede FAO ene wondi hen pelle goɗɗe ko wona grande muraille donc ɗum ɗo ko ɗum hunde nde ganduɗa hoorema ala e saago radio fulɓe tawde ko radio men télé men aynaɓe mo waɗa feere mo huccina yimɓe ɓe e holno waɗate ha jawdi ndi wawa dañ kodi wuuri minen noon emine peeje ƴeewde wadde expérimenté beele ma yimɓe ɓe naata e culture fourragère au lieu que yimɓe ɓe gona tan e sodde aliment SPI manam aliment de bétail tan toujours yimɓe ɓe yoɓe eto wattu feere gaynaka foof hitande foof eto reman hoorema hay sok hectare goto neema on ɗon hectare neema embo wawi ɗum jogana jamde so waktu jamde yonti hitande foof ha gasa te noon aduna o to fayto ala saga ƴeewen peeje ɗe mbaɗɗen ha mbawen wurno jawdi ndi sinon ɗum wontante en ko caɗele ɗum bonnana en jawdi ndi ɗum bonna kosam ɗam ɗum bonnaka heddi ko foof donc ɗum taki adit ina naata e volet culture fourragère pour beelama aynaɓe ɓe mbawa hen naat wooda ko ɗum nafi ɗumen Ali Malal Diallo felli jaaɗi o waɗani fulɓe ko ganduɗa ene tuyono ɗum meeɗa ɗum dañde o yolti hujjaji fulɓe o itti jogdu fulɓe kadi pulago fof no fotiri emin jettamo kanko e équipe makko par ce que radio fulɓe international guila e débat ji mabɓe fof emin keɗo e caggal leydi ɗo e leydi he e go findini yimɓe emin ñaganomo kadi Allah yo Allah nawrumo yeeso kanko e sukaɓe makko ɓe o liggottoɓe rewɓe hen worɓe foof ganda noon pulago kam ina yettamo ko mbaɗon ɗo ko min meeɗa ɗum dañde min meeɗa soynade ɗum hande noon min dañi ɗum emin jettir ɗum Allah emin ñagano moon Allah pulago foof yo ñemmuru Ali Malal Diallo waɗi ni pulago ne jogui wonaɓe ngala yo téléji kew yo radio ji kew ko ɗum findinta aduna o hande ɗo tolniɗen ɗo anani ko yo fulɓe ɓe ittu kalisaji mbaɗa e télévision ngaji comme no yimɓe mbaɗata ni neɗɗo ko ɗaweteɗa aɗa jogui wat neɗɗo hujja a fodɗa a tetat hujja ma pulago no jogui ñakkani kala mo jiiɗa hande yiiɗi ko wonde pullo sa wiyama ka pulla weltoto ɗum noon amin jetta moon amin ñagano moon Allah yo Allah ɓoynu darde moon nde vraiment min beltan moon jiyami ko eɗiɗa Allah sabba Allah hinnayugo komi joɓɓe najo eɗinaɓe pop e uruɓe e gamanaɓe e jasarnaɓe hayrankoɓe kam fof mbiɗa salminaɓe beele yonta aynaɓe ne mbatta waɗa communiqué ji mumen publicité ji mumen par ce que ɗum wurnata radio ɓe mbatta ɗum wadde e radio ji e télé ji he mbatta toon waɗa communiqué ji mumen kono joni jomum majjirta naggue ara mbiya ɗum communiqué ko temedde joyi wima saɗi taw ko ɗum radio ko yoɓat courant yoɓa ndiyam yoɓa foof eɗen hen ɓerɗe men maayi hen aɗa wawi rokkude ñeño ngaari kono a wawa yoɓde radio communiqué te ɗum wurna radio haɗa hen yiiye bande en haɗa hen nana foof eɗen hen ngaari ɗum ne holko eroɗa hen bandiraɓe effectivement kalɗa koko réellement ko gonga lekki saɗa yiiɗi lekki kiki fuɗa sa awi ka rosatki ñaƴet fof mbaɗa hen ndiyam ki ɓeydo mawnude e télévision fulɓe hande normalement kala mbaɗowo publicité banggal kala ko mbawɗa yeyde so alimentation so jawdi daridi ko wawi wonde pop a joguima ɗo kalɗa haalma te kalta ko ɗemgal ma sa haali ɗemgal ma ne nane ya radio fulɓe mbaɗa publicité ma e ɗemgal pular ɓe dippanma hen ha yooɗa ɓe geñanma ha yooɗa produit ma wawa yaade ko jeeyata ko wawa yaade hunde kala ko sinka fewat fulɓe ne jogui wona ngala jeehe mbaɗe publicité mum amin jeeya nayyi daara kala cohluɗo naggue yongue hewgue kosam hewgue tew naggue faɗɗugue nayyi sa ari daara ma sood mbeɗa yeeɗo kosam ɗam ko belɗam sa yari ɗam ganduɗa ɓandu ma hay sa wulanoma ɓuuɓete ya mbaɗa publicité kosam ma aɗa jogui biti ma kala ko cohluɗa maaro e nebam aɗa yeeya ya mbaɗa publicité kala cinka haale sinke yonne ha yooɗa ko ɗum ɓuuri wadde important ɗo hande sa yi hande worɓe fulɓe wonɓe ɗo ɓe hande
kala ɗo mbawɗa hande arde kala ko sa yi gorko pullo jooɗo ma yi sa yi joguiɗo ma yi sa yi naggue yongue hewgue kosam ma yi hewgue tew ma yi hewgue mbadi ma yi joɓe jaa mbaɗa publicité ɓe mballa moon Ali Malal Diallo foti ko wallede kanko fodde makko waɗi ha timmi heddi ko pulago yo wallumo kala joguiɗo publicité ko jaraɗo waɗa téléji goɗɗi ko yaada radio fulɓe mbaɗa international aɗa haala ɗemgal pular aɗa haala ɓinguel ma nana yumma nana bamma nana tani nana ko ɗum basimi pulago foof yoɓe tinno ɓe teeta foddeji mabɓe koye saaha mabɓe ɓe goni yoɓe tinno e téléji he yoɓe tinno e radio ji he radio o ko radio fulɓe ko radio secteur agricole ko radio dowri e radio fof en wadde radio o eɓe foti waw jaggede banggueji ɗi fof hande e nder Sénégal wiyanima Sénégal sahde hajjide mais eɓe foti waw jaggede e sous région o fof Mauritanie Mali Burkina Niger jaa sous région o fof radio fulɓe ene foti jaggede toon saabu so tawi ko radio fulɓe sous région o fof fulɓe nan toon te ko aynaɓe tawi ko radio fulɓe nana e monde e fof hay somo siwa waw jaggede ene foti waɗede créé site mo gandanɗa hoore mum so fulɓe aduna o cohli heɗade radio fulɓe tawa ko ɗon ɓe ndewata ha ɓe keɗo radio o mais golloɓe ɓe gollal gaynaka ngal kam hande wonɓe ɓe leyɗele Sahel sous région o fof radio o ene foti waɗede feere ɓe yettoɓe ɓe daña kabaruji ɗi aussi soɓe cohli yawtin kabaruji ɓe ndewanamo e radio fulɓe o ɗum ɗo woni ko gandanɗa hoore ma ko himme ko goƴo foti waɗede plaidoyer ha ɗum wawa won nde tawno radio o ko radio rendo radio aynaɓe radio remoɓe radio awoɓe radio dowriyankoɓe liggotoɓe e taaride e ko nandi hen nde tawno fulɓe ɓe kamɓe goni waɗoɓe ngal ɗo gollal koɓe remoɓe koɓe awoɓe koɓe aynaɓe koɓe commerçant ji koɓe juulaɓe koɓe waɗoɓe voyagé partout wadde ɓe cuhli dañde radio mumen yetto kala ɓeɓe tullini e gollal ɓe daña information nde tawno information koko wallata leñol ɓosde ɗo ngol woni ɗo ha ngol yettoto leƴƴi ɓamtiɗi ɗi goni toon jonnugol naygol hol caɗele gonɗe hen hoɗe ɓuuri gonɗe hen minen ɗon jolnanayi miɗen ɗon daña jojo kala caɗele jolnugol naygol saabu liggey kam kala liggoydole ma dañ caɗele nayi mais ɓurata amen won ñande go caɗele jolnaɗo ɗon nayi jahaɗa ɗo witirne ɗo taƴatma laissé passé hantina joni jaaha ha e bolol he potta e jangguɗono mum jagga kayit ma wima an joni ka poɗɗo yoɓ nang woda ko lamdima dal tawa an witirneɗo windi laissé passé weɗma joni o binduɗo laissé passé weɗma nema laaɓi kam windi koko laaɓte deg miɗen hen jogui caɗele ni joni jojo kala jaaha ha potta e douane tawaɗo jogui auto nayyi o jagguma tawa ko laissé passé Gambie laissé passé Sénégal jagguirma joni mbo wona quittance jagguirma walla wona dara wima il faut ko mbeɗa naggam to ɗum ni aɗa andi ko majjere amen joni neɗɗa joom toni a wawi mum yeddidede lawol e goɗɗum e goɗɗum guitta ɗo nayi ne haɗa woni gaynako juulo sooda ɗo nayi mum naɓaɗi fora julan o mona toon jolni ɗo nayi gaynako o kam yoɓanta nayi ɗi juuti kam ɗum yanno ko coɗɗo nayi mum naɓiɗi toon fof kam foti yoɓ juuti ɗum dal miɗen woni caɗele amen e jolnugol ngal nayi goɗɗo ɗon joni mi nani ɗo lamɗa joni o gaynako coggo o nayi joni nayi kam toujours makko ko foti won lawol nagge toujours koko foti won lawol saabu rawane ɗo on nani ɗum ɗo e dinguidal tapital pulakoɓe cowa mbiya ɗo gaynaɓe coggal lappama ɗo hedde ngaabu yaaji ɓe jahanoɓe haaɓe tawi ɓe coggoɓe nayi ɓe lappi ɓe de ɗum foof ala ɗo rewti neɗɗo foof nani ɗo ɗo jarten hannde minen kam min tototo halifaɓe yoɓe mbeɗ aynaɓe ne hakke mumen ɓe mbeɗe jawdi ndi hakke mumen jolde oto nayyi gonɗa e nder nayyi e nder oto kadi mbiɗa ɗum waɗi sécurité beele kadi wona hunde hulɓani eyyi hene hulɓani saabu neɗɗo foof eko andi ko eko wooyi ko tawi il faut waɗa ɗum neɗɗo ne il faut ko jiiɗa ko tan mbawɗa liggo juli son julniɗo nayyi hono foti renoɓe nayyi ɗi ha jottoyo Dakar joɓete ça dépend eɓe jooɓe ɗine waɗi yoɓeteɓe 50 000 ene waɗi yoɓeteɓe 40 000 kono noon koye fof koye nder transport na he ɗum yaltata saabu an joni sa sodduɗo han naggue joɓanagui 8 000 an ƴeftata auto junnaji capan tati joɓanagui joɓa gaynako joɓa cartugol ngol e foof eyyi kono minen dal wonata caɗele amen ñande go foti koye lawol he ɓe gandanɗa eɓe goni haalifaɓe dal e ɓe wonata ɓe dow laabi he mi wiyani ko ɓe noon ministre élevage tin ɗum eyyi ministre élevage min gulloto ɗum saabu joni douane Sénégal si yeehi hay jaggui laissé passé mo gandanɗa Sénégal mo winda ɗum ne minenne miɗen poti andu ko ɗumen kono noon mi wiyata ko poste wona kamin foof noon kono hino wani waɗi ɓe gandanɗa heeɓe amen hen so tampin ñande go eyyi manam oto fof dewɗo ɗo ko naggam ɗan
oto sarsi ɗo hombo yaha Mbour walla hombo yaha Dakar mbo yaha hambo yana ɗo mbo monti ñande go ɓe mbi ɗum ko naggam mbiyata taw gaynako noon wawa littu ɗum saabu joni saɗa wullide mo ganduɗa kam ɓuurma dallal walla kam ɓuurma garat ya andu ɗo gullitoyɗo tan onon goni soggoɓe ɗo e nder daral Daara Jolof hoɗe caɗele keɓtono e nder nayyi he saabu saahaji haɗa yiya neɗɗo sodɗo naggue wiye ngi naati yani hakkude mum e coggowo wonta haala eyyi ko toon ko fande miɗen toon dañi jafe musɗo saabu joni naggue soodde ɗo jaaha gara place neɗɗo pentirangue ha kañna mbiya yongi naato e daralam jaaha jokkoɗa goɗɗum taw wima ara totta sukaɓe tokosɓe ɓe potta nahnoye nayyi ɗi tawa ɓe nahnoytaɗi to goɓe potma nahnoye nayyi ɗi ɓe nahnoye place uji goɗɗi walla ɓe beddo wiye naggue naati garta tefa hay cawta korɗa yi taw cohno naggue hooti garta hanti keddoɗa tefanke wima mi nahnoyi naggue tawa naggue naatani tawa daral gongal nahnoya walla naatani jaaha garta haɗa yoɓa tawa naggue an hoorema naggue soodde ujunnaji 60 ko ɓuuri ko won jafe amen naggue soodde ujunnaji temedere naggue woote jaa haɗa hen foti yoɓe 100 walla 100 ngue majja tawa ko tefanke woppingi garta haɗangue yoɓa daña hen jafe ɗum fahanino musidɗo amen minen cohli wallede ngal ɗon damal kadi a tefankoɓe he yooɓi amen jagguirani sika nayyi naggue soodama singue pentirama wallu gaynaka ha nahnoya ɗum naggue to ko foti nato so ari mbiya gaynaka ɗum naggue neni ko kaari jeeyi gue a fahmi sen mbi kadi manam coggol naygol meɗa sikka oɗon dañi kadi saha kadi caɗele to banggue lappi jawdi saabu leydi Sénégal waɗani organisé ha lappol jawdi ciirgol joggol tableau ji ɗi ganduɗa ngol ɗo tan ngol woni hitande foof so nayi ndewi tali oto femba so ndewi less ɗi naata e guese janani wonta kadi hakkude saɗoɓe caɗele soggoɓe e joomen guese ɗe ɗon beela on ngala hen kadi caɗele miɗen hen goodi caɗele mawɗe saabu ni so toɓini ko jafe mawɗo min goni saabu min ngala lappol ko godoro min ndewata ɗi hiiɗi pembe ɗin maaya se walla haɗa wadda joomen guese ɗum foof ko ɗum caɗele ɗamen si toɓi ni min ngala ɗo min ndewi min memboto tan tawa miɗen payi ɗo ha Dakar min payi doggue ɗe tan min ndewi miɗen poti okkede fa hande minen hurum bo min foti rewni coggal ngal ɗum gandanɗa hoorema simin jalti ɗo Daara ko min poti rew min galda hay goto affaire bo min toñodir ha min keɓoy ɗo min poti ro sen itto somi ande naggue meɗe ɗiɗi ha Diourbel no foti yoɓata taɗo ene yoɓa 100 tawi ko lawol lesdi hen jaɓde nge soggete ne yoɓa 100 tawi ko oto haɗa yoɓa hedde 7000 6000 fahan koɗo hande hen waɗi sano koɗo joɓodirɗa joom naggue he rek mbar soggoɓe en jandirta e bandiji taƴo nayyi ɗi walla wonko ñena taƴ heɓe jana saabu siko yeehi han ha ndungu foti min coggat nayyi min jahat jamma waɗi sukkoɓe amen keeci siko naggue berima ɓe ƴetta ɗum foof ɓeni ɗo win ɗo bolol he siko nayyi joofi simin jooɗimi e ndef attaye sage yoɓe guiwtira to ɓe cortan nayyi he foof nin ɗo min ɗum fahanne ɗon min hen poti wallede beele soggoɓe jogui juɓɓudi mumen heeɓe nanodiri ko ɗum naggue yarata ɓe jogui kadi syndicat bawɗon woytanade so goto mon dañi caɗele taw soggoɓe jogui dental mumen manggal ko ɗum ɗon idi foof bonno ligguey o saabu miɗen hen potno jogo hande mawɗo mo gandanɗa hoorema siko ɗum ari komin fotɓe yahga min goyto mum saabu taki ɗum ko ni daral ngal hen waɗi cukalon ko gandanɗa hoorema ko ñigue leeso ko jiiɗi ekko ligguey o deɓe gandano ekkorte ligguey o heɓe bonna kamen ɗiɗi bonno foof ligguey o saabu jiiɗani tawa naggue 100 wonɗo walla naggue ujunere kamen ɓe ekkoro naggue temedere ay ɗum wona liggey ɗum fa hande miɗen toon poti wallede ɓe poti ko siɓe gari kamen koye mon yoɓe ƴeew mawɓe ɓe gandanɗa hoorema koɓe ancimaji liggueji ɓe totta ɗumen liggey o cukaloni ndardata kon jogui kon ɓoggue nder hen kadi hoko jagga nder daral kon jogui ɓoggi ɓe mbawa jaggu nayi ne gaña yimɓe fa han ko nder daral he ɗum woni aɗa andi ngaynaka ɗum way kono lekki ni lekki ki ko lekki jakki ngaynaka dillowo ko heɗum woni base ngaynaka e kon ɗon ngaynaka aɗa wawi wadde hen peeje goɗɗe woni ngaynaka kumaka woni julago ɗum ɗo foof koko sindi e ngaynaka dillowo mais ko ngaynaka dillowo ko kaɗum woni asili ngaynaka nder Sahel kaɗum woni asili ngaynaka Mauritanie asili ngaynaka Sénégal asili ngaynaka Mali asili ngaynaka Burkina asili ngaynaka Niger ɗum woni ngaynaka dillowo kon ngaynaka men dillowo ko kanko foti tottu Sénégal ko sohli ko to sengo production kosam e sengo production tew ɗum woni asili ngaynaka men heddi ko noon ngaynaka konngol ngol ko ɗum peeje jencinirɗe dañirɗe kalis kono ɗum waɗi hannde aɗa wawi arde tawa neɗɗo ene jogui temedere naggue ene hummi aɗa wawi wiide ɗum gaynaka mais jangga sa ari tawa omo tigui ɗon taaɓe omo yeeya goɗɗum wadde on ɗum ko ɗum feere julago
nde gandanɗa hoore ma nde wona duumide kono ngaynaka dillowo noon woni mobilité de bétail ɗum ko ɗum ngaynaka fina tawa ko gandanɗa hoore ma héritage ko ronate a wonat hen ha jawta so tana ari waɗa ɗum so tana goɗɗo ari waɗa ɗum te ko ɗum waɗi répondre e norme exploitation familiale ko ɗum woni ko gandanɗa hoore ma wonɓe ɓe hen wonaka eɓe mbaɗa guerew wonaka eɓe gulla e beddaji en tout cas ɓine mbaɗa gollal ngal pour wadde satisfaire sohlaji mabɓe pour wadde satisfaire sohlaji leydi ndi ko ɗum woni gaynaka men ko gaynaka Afrique surtout Afrique de l'Ouest ko ɗum woni hen heddi noon ene jogui contrainte uji mum woni espace o ko wiyete ko foncier pastoral koko waɗa menacé bang yo bang ene waɗi grignoté ndemoji e investissement ji mawɗi ɗum waɗi adit e hoore mum ina waɗa ko wiyete ko couloir de transhumance ɗin ɗon couloir uji adit waɗa ɗi sécurisé pour so gaynako o sohli eggu manam sohli waɗa transhumé dañaɗa rewi ha yetto fayi to walla wona couloir mo gandanɗa hoore ma ko ɗum couloir pour wadde mobilité pour accès aux ressources manam yottade weendu walla yottade luggere walla yottade cangol ɗum siko wodani blocage wodat hakkude gaynako e ressources uji naturel ɗi te kadi so couloir wodani caɗele godat hakkude gaynako o e ndemowo ɗum waɗi adit ina dilla e couloir uji he beelama jaam woot hakkude remoɓe e aynaɓe beelama jaam woot hakkude aynaɓe e aynaɓe beelama gaynako o wawa wat produire ko foti ko wat produire e kosam no mbiɗen ni nane usine cippam he beelama wawa kadi wat produire ko sohla e koye tew beelama lesdi ndi nattu wat dépendre saabu lesdi fotani resdu reedu mum resnude reedu woni wiide somi sohli tew mi yaha Mauritanie walla mi yaha Mali walla mi yaha Niger et pourtant Mauritanie e Mali e Niger fof c'est ko ɗum leyɗele Sahel wadde contexte o moɓe goni ha ɓe mbawi tottu koɓe cuhli haɓe jaltina banggueji goɗɗi enenne eɗen poti wawa waɗan koye men produire ko cuhliɗen koye kosam eɗen poti wawa waɗan koye men produire ko cuhliɗen koye tew mais siko condition ngaji ɗi deddi ɗum taki noon laamu o ene foti jaggude sengo ngo foti jaggu enenne jaggen banggue on potɗen jaggu ɗum okkata en jangga finalité to gasirde to jinmi wi ko leydi ndi sohli koye tewdi daña ɗum ɗo kodi sohli koye kosande daña ɗum ɗo tawa wona reedu ndu kondu resdama resnude reedu woni wiide min somi manquirama ɗum ɗo mi yeelo yo leydi ndu ɗum waɗi noon wadde dañde ɗum e nder leydi ma e production ma e yimɓe ma ɓuuri wadde feere faggitoyade ɗum to hoddiɓe ma ɗum waɗi adidi ene waɗa couloir uji ɗi ko beelama aynaɓe mbawa dillu ɓe jotto e ressources uji naturel ɗi so jawdi mabɓe jibini ɗum wonata ka nafoore mabɓe mais ko nafoore leydi ndi woni ɗo daral ngal guel daral ngal e nder wuuro to wonde babil bogoni wonde wonetono dendagal mawɓe alhamdulillah Amadou Ali en joni alhamdulillah rabbil alamin mbeɗa heddi en ɗo e woni ɗo kadi e suka mawɓe daral Alassane Dia en Ali Dieynaba en yettere Allah kadi daral ngal ɗo kadi to banggue amen minen mawɓe wonnoɓe ɗo ɓe emin jiiya maggal honitono gurdam moƴƴam min jiiya maggal nafoore moƴƴere e wuuro he e leydi he fof wona wuuro ngo tan e saabu kangal daral gongal ɗo ngal ko ngal endu yimɓe fof ne muyna e maggal ko muynata hen ko mboni fof ne dañi hen ko dañata saabu dawata subaka dawa paya e maggal gara tawa honitono addani hay buuɗi nogas daña hen temedere walla ujunnaji ma ɗiɗi nawa partira galle ma yettere Allah kadi honitono nde wonno kadi yimɓeɓe kamɓe joomen aynaɓe ɓe eɓe tinni eɓe toppiti nayyi ɗi ina moƴƴi ina gadde ɗo ene moƴƴi ina jeeya ɗo joyi ko moƴƴo ina daral ngal kadi ina waɗa kadi hono ina waɗa ha feewi nayi ne naata hen ɗi ne natana ina jeeya ɗi ne natana coode yanti hen kadi honitono alhamdulillah rabbil alamin wonande kamɓe joguiɓe radio télévision fulɓe o eɓen jettaɓe koɓe gaari ga ko saabu minen min jiiɗi tan ko pulago min jiiɗi tan ko nayyi min jiiɗi tan ko jawdi daridi guila guertogal ha waɗama ko heddi fof so ɗum yawti kamɓe aynaɓe hono so radio fulɓe o soɓe gaari ga to mabɓe taw ga pulago taw ga ko ni baye baale guertoɗe foof nani ga ne jeeye sodoɓe ne cooda jeeyoɓe ne jeeya yanti hen kadi hono toon so ɗum yawti ina jogui ɗo mawɓe wonɓe ɗo e daral he ina jogui hen gandal e kumpitagol ko wayno Ali Dieynaba en wayno Alassane Dia en ko wayno Abdou Thielaw en ɓe fof ne jogui hen kumpitagol min Abdourahmane noon koye ɓooɓe ɗo jeeyami somi ari ɗo guila 73 ɗo gonmi e wuuro he ɗo konmi gallanko ɗo dara noon konmi ko engal l'islam yantude hen kadi radio ji ɗi ko kalata ko mbeɗa heeɗi ɗumen mbeɗa welto kadi e koɓe kalata kamɓe radio ji ɗi ha surtout heccanki tan hanki tan mbeɗa heeɗi radio hono toon biɗa ɗo hajjel ina haala hen haala hono toon affaire gaynaka o haali ka ina moƴƴi ne weeli omo haalda e député goto ina haali hen hunde moƴƴere fewde yo yimɓe kadi toppita ɗum emi yiiɗi wallede kadi gurdam daral ngal kadi ɓeeɗo yajde
ɓeeɗo yaajen ɓeedoto yaajirde ɓe mbaɗana min ko wayno sandarma yimɓe sérité en ɓe gara ndenana min ne waɗi postotoɓe sahaa fof walla wujjoɓe nayyi ɗum noon hoytono ina ɗesa amen tampinde seeɗa so tawi ɗum waɗama yoɓe gara ga sahaa fof ɓe ƴeewa min mbiyani ñande fof yoɓe gara kono sahaa fof ɓe gara ɓe ƴewto min ɓe ƴeewa saha ɓe eko nandi hen ɗum yawti kadi nayyi ɗi ɗiɗo nayyi joni hoytono ko heewi hen koko jamnete jamde nde noon kono mbiɗa no an heccangue an e député no kaldi ɗon jamde nde ina ɗesi sattirde min nde wonno hono wiyetono addata ɗo ko commerce aji codata ko coggu mumen gadda yeeya min coggu tiiɗo min jamni min jamdata ko jamde tinde cooda ngaɗo ujunaji nogas jamdata ɗum ujunaji nogas awa ɗum wiyede ɓuuri ujunaji capannayyi ɗum noon aɗa andi ko tampere wonata yimɓe ɗum noon kamɓe radio ngo min jetti Allah min jettiɓe kamɓe haaloɓe hen kadi min jetti Allah min jettiɓe tawi koɓe kalata ko hunde moƴƴere nafoore ɓe kaala hen hono tono hunde moƴƴere nafoore fulɓe nafoore aynaɓe pullo noon wona kay woni pullo ala woni pullo tan ko gaynako siɗi gona hono tono bamranke tawde kan gaynako pullo mbiyatɗa ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin min mi ɓooyi ɗo joni mbiɗa yara duuɓi capanɗe jeetati duuɓi nayyi alhamdulillah rabbil alamin ɓooyi ɗo e daral he e mi ɓooyi heɗade kadi hono tono gueɗe moɗon ko kaala toon hen ko eko jaa toon hen ko eko watte hen ko foof min jetti Allah min jetti moɗon mbasitomi radio fulɓe ko yomo ɓuur alɗitin dendagal kabaruji ɗi ko mbasitomi radio fulɓe ko wadde feere ko mbaɗɗon ɓuron ɗum yañi ɓuron ɗum dumnu no mbaɗɗon hande ha garɗon ɗo e Daara Jolof oɗon ƴetta kabaruji wadde meɗa wasiyo radio fulɓe ɗum ɗo yo ɗum wonko duumi e ɗum waɗe e kala saaha meɗa wasiyo radio fulɓe kala gandanɗa hoorema information poɗɗo yottade rendo ngo information o daña foti ko côté judiciaire foti ko côté état foti ko côté loi ji et tout hande keko mankiri leñol ngol saabu hewɓe hande ni ena mankiri ɗumen boom andude hymne national walla drapeau leydi ɗum ɗo foof radio o ene foti ruttade jewte ha andina won yimɓeɓe won gueɗe ɗe gandanɗa hoorema ɗum ɗo woni gendi ko wiyete ko république yimɓe ganda holko woni gendi koɓe ndindi ko holɗum ɗum waɗi radio o ene foti ruttade e andinde joomen radio o holi kamɓe e holi leydi maɓɓe e holi gollal maɓɓe ɗum ko ɗum hunde himmude e gandanɗa hoorema radio o ene foti darade hen no feewi kadi wadde feere yimɓeɓe ganda holko woni jokkodire hakkude leydi e leydi woni accord aji ɗi bilatéral e multilatéral eko woni sous région eko woni kabaruji kala ɗi gandanɗa hoorema ɗin tongata neɗɗo e andude holko woni goɗɗo aduna yankoje radio en foti ruttade hen surtout noon ko mbaɗɗon ko kam hande hunde mawde no feewi mais yiɗum wonko duumi radio fulɓe waɗa ɗum département Linguére département Podor département Dagana département Ranérou partout e Sénégal nde tawno Sénégal ko ɗum 6 zone agroécologie hande réalité ngaynaka gonɗo oɗo wona hembo woni zone Niayes wona hembo woni zone centre wona hembo woni zone bassin wadde radio fulɓe ina woni wat feere roɓindo dendagal ko woni e 6 zone agroécologie o wawa ɗum totta fulɓe ɓe nden kadi ɓe gandata goto hen fof holko serni ɗum e goɗɗo goto fof holko wawi wallide goɗɗo ɗum radio fulɓe ina foti darade hen